cer ya rasa jaya pudo alkul pular a ko Allah mo ko mo nala ba ko ballalalla bawdo moron kani ba ko bamtare e bata ko senden tani ca cagata kale cellal dole bamdani da ko darde dadade taw en gamani da ko demgal woni de de jol ko wodata so en goda e ko en dam en de yumma ko yurmede fa bere bandare babbul bamdare ga ko gandal ngesa be sidani de Ha. de sali ko hare ayare basal mojjani ko inde kala ngari majjani ja ko jambe jamiroje jara tawdo mo resdani ka ko kawral woni dole cera bu naftani la ko lellen laabi bamdare ko lelani ma ko mawdene den tartaji ko dimma cuga ko fenen di mawu na ko namudire naatiide taw en ceertani nya ñantugol men yo ñappo gande so afani nga ko ngari e mbaadi en basani o ko lomto gene ade ngal jasani fa wano den ko gonɗen sembuyani ra rirati rajji ganda andi ganda ko lelani sa sadi fine gande taynede u ko dow daro wa jango windu saɗa yani ya jowi caredi yawa e moƴƴani ja ede ken fine gande demgal men ba ko binda da dara ja ko janga nga ko ganda ha kojo pewal ko alkulan no alkuli ɗin ɗo yimɓe ngal jeeya yimɓe pular ko capantati ɗiɗi teskoɗa ta e ga kokko ɗubata pula jaɓo pular ada yang jono pergi jam